Banndiraaɓe, on njaaraama. On njaaraama. Innde mooɗon e yettoore mon? Fatmata Balde. Fatmata Balde, ko honto e ka meɗen? Ko Labe. Honto e Labe? Kula. Kula. Mawnde ka tokosere? Mawnde. Hakkundeere? Mawnde. Onon, innde mon e yettoore mon? O Bari Mariama Wuri. Honto e mon, honto e ka meɗen Bari Mariama? Labe Leluma. Labe, honto e Leluma? Heriko. Heriko. Bisimilla. Onon ɗo, Pular ngal on nanay ka on haala, ɓay meɗen anndi on, Leluma ko Labe notanto, Labe kamɓe jannata Pular ngal. On nanay ka on haala? Men wowlay seeɗa. On nanay on wowlay seeɗa. Onon Leluma? Min nanay, min wowlay seeɗa minen kadi. Onon kadi onon wowlay seeɗa. Bisimilla, en annday jooni. Jooni en waɗay ko ɓuri hoyde kon. Ko ko ɓuri hoyde kon. Enen ka meɗen, ka naamu meɗen mi woni haalde. Ko honɗum debbo waɗata ñande wo e ñande? Hara moodi makko ma gorko on e nder aduna mum ko nde wootere ma laabi ɗiɗi, ma no waawi wuurde haa maaya hara meeɗa waɗde kon piihu. Ko sonnaajo waɗata ñande be ñande, hara gorko on ko nde wootere pet watta nder ngurdam makko ɗan fop. Mi artay e mooɗon. Onon? Reflene question o. Ok, ko honɗum onon sonnaaɓe ɓen waɗoto ñande wo e ñande? Hara menen worɓe ɓen, meɗen waawi wuurde haa men maaya men waɗata. Ma sina ɗo hay si men waɗi ko nde wootere ma laabi ɗiɗi ka nder aduna men. Heɓugol. Gorko heɓata. Heɓugol boobo. Hi, kono gorko haa o maaya, ɗum ɗon hay hombo tigi de, kono gorko heɓata. Jooni noon, si question ɓurɗo hoyde on anndaali on, ɓe annda si mi addino ko satti kon, ko on no gerdoto. Mi miijitaani. Min no addi an ko mi miijiti, parce que mi nani noon question nokku go, mi Non, ko mi waɗiino mo goy, ko ɗum noon hari ko. Réponse makko woni yehi. O yehi ne? Ok, jooni en yahay ka question ɗimmo. Si rewɓe ɗiɗo hawti gorko, ko honno ɓe noddirte ka Pular? Ko ɓe noddirte ka Pular? Si rewɓe ɗiɗo hawti gorko gooto, hara ko rewɓe ɗiɗo ɓe hawti moodi. Ko honno ɓe noddirte ka Pular? Ko Pular? Ko Siinaaɓe. Siina. Siina na Pular. Ko jaaja e miña. Ko nawlirɓe. Ko honno wiyeɗa? Ɗon ko goonga, nawlirɓe. To anndi na jaaja e miñan ka? Ko noon woniri, ko nawlirɓe. Ok, jooni mi feƴƴan question ɗo. Question tammo. Ko honɗum e sendi debbo suddiiɗo e sonnaajo? Ko honɗum woni debbo ka Pular? Ko honɗum woni suddiiɗo ka Pular? Ko honɗum woni sonnaajo ka Pular? Ɓeɗoran onon. Honɗum woni? Debbo ka Pular. Hara si ɗon faala firande ɓiɗɗo mon, innon mo, ko ɗum ɗo woni debbo ka Pular. Ko ɗum ɗo woni suddiiɗo ka Pular. Ko ɗum ɗo woni sonnaajo ka Pular. Ko honno sifaranton mo fii yo faamu? Debbo ko jommbaaɗo. Ok. Suddiiɗo? Suddiiɗo ko sontuɗo. Debbo ko sonnaajo. Ok. Sonnaajo ko? Sonnaajo ko suddiiɗo. Eyi, suddiiɗo ko? Debbo ko sonnaajo. Sonnaajo ko suddiiɗo, suddiiɗo ko debbo. Ok. Ene, kolli ɗin joyi ka Pular, ko honno ɗi limirte? Honno woni innde majji? Kolli ɗin joyi ka Pular? Ɗum ɗo noon wata wono waɗa. Ɗum ɗo ko mawndu. Eyo. Ɗum ɗo ko sappordu. O walla ɓe ɗon ɓe gaynto. Ka mawnde ka sappordu ɓe haaɗi. Ɗum ɗo ko hakkundeeru. Hikkindu ɗon ɗum? Naane le mi nanno ɓe tindina on ɗa ko on no innde. Non, non, ɓe tindinaani men, na gootum. Na gootum? Hari ko Soso ɓe wonno haalde. O haa yon ɗon leer o ɗa ari ɓe kali. Ɗum ɗo ko ciratu minnete. Ok, no heddi wooturu. Ka bague on watte ɗon, ka bague de mariage on watte ɗon. Ɗum ɗon goy satti goy anndugoy ka Pular goy. Hakkundeeru nayaɓuru. Nayaɓuru. Ɓe haalande holla sappina kolli ɗin kono ɗi noddirte. Fuɗɗo. Ok. Hondu ngordu? Woni mawndu ndu. Sappordu. Hikkindu ɗon ndu. Ndu ɗo no wiyee hondu hakkundeeru. Ndu ɗo arabeeru. Ndu ɗo cilaturu. Ma cilaturu. Awa. Haray on nani kolli ɗin ko ɗum ɗo woni innde majji ka Pular ka selluka. Woɓɓe inna cilaturu, woɓɓe inna ciɓaturu. Ɓe inna Arabu ko leñol, kono Arabe ko mbaadi. Pullo ko Pular. Awa haray ko non addi ndun Arabeeru ndun. Haray ko ɗum ɗo wonno jaabande ka kolli ɗin joyi. Ok, ko ɗum ɗo wonno question ji ko fanno landaade ko mi alaa feƴƴude ɗo. Albarka mo ɗon on jaaraama, mbiɗa saay ko jonnu ɗon ko on weltanaama. Onon kadi on jaaraama. Si ɓe jaloyi on non toon non, haray taw on tooñante ko onon jali hoore mum. O, woni jaabaaki. Kamɓe kadi ɓe anndaa si na ɓe wolana. Awa albarka moɗon nani. Awa albarka.